TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten sayamen Fulɓe TV wari kam ɓamtawolde men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV tikkama ngam hanga hawta hoore men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV ɗon dari kode welna ɓerɗe men Fulɓe TV wari to men golle Fulɓe TV teddinoyi finatawa men golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten assalamu aleykum musidɓe am fulɓe mi salmini on Fulɓe TV komi musidɗo on kadi yeto diallo arani on hannde noon meɗen Basse Mansa Diang ko addi men ɗo kadi ko tabital fulago kono mi watta hay hunde sina mi yetta tima Fulɓe TV on gila Samba Guelajo Mbaalo ha France mo anduɗa kanko tambiti men min ari ɗo jokke men tan woɗa ɓe men yewtiddata fi hikka fina tawa tabital fulago moɓe woni wadde Basse Mansa Diang ɗo musidɗo hono wiyeteɗa min de ko Alaji Darame Diallo kono miɗo ɓuura anditire Alaji Nofon Diallo jiyami kadi ko ɗo wiyete Mbolbuk e leydi Ñaani Siarar Not ɗo e Gambia mi salminima no fewi kadi kono tobital fulago waɗi arɗa ɗo ko position hombo joguiɗa toon alhamdulillah rabbil alamina position joguimi e tabital fulago ngal Gambi komin woni président region Siarar Not komin woni toon président Siarar Not ko min suɓa toon mbaɗami président tabital pulagu ngal Gambia kadi ko ɗum woni sababu argol am ɗo e Basse Mansa Diang hawride ɗo he fina tawa mbo fulɓe mbaɗata fulɓe Gambia mbaɗi jo fayda waɗama hitande kala rowanin waɗano ko wasu hikka noon sottinama koko taroto e leydi Gambia cengɗe ɗe fo hikka Allah waɗi noon ko Mansa Diang Basse Mansa Diang ɗo arsika ɗum woni leydi URR inchallah ɗum woni gonga joni noon hikka noon honno sikkuɗa affaire ji ɗi yarata ba miɗo andi fuɗɗama tan e lerine ndin honno yiruɗa ɗum ba miɗo andi rowani hariɗa waso hikka kadi hiɗen ɗo kono noon tan innorɗa murade ɗi yarata ko yettere Allah no fewi saabu aɗa andi kala ko fuɗɗa premiére waɗat caɗele nde fuɗɗa rawanin wasu hewno ko satti eyyi kono hikka noon ɗen caɗele alhamdulillah rabbil alamina ɗe gustama no fewi hayso tawi ɗe gasani ne ko heddi ko hewani eyyi saabu ko rawanin ɗum fuɗɗa e hikka noon programme o guila haade ɗum ɗo yetto minen région aji ɗi président région aji ɗi min noddano min kawriti ɗo min mbaɗi meeting eyyi pour programme o no fewirta nde min garata ne min tawi kadi ko wayno Basse naɓe leydi Basse ɓe guetima no fewi surtout kamen Mansa Diang naɓe ɓe ɗo taw ɓe mbaɗi ɓe lelni programme ji kewɗi ɗi ganduɗa ko pewnatɗi affaire o eyyi ɗin programme ji nde min gari hanti ko seeɗa tan min ɓeyditi hen taw hanti foof fewi eyyi Allah waɗi noon guila ɗum fuɗɗa puɗɗi minen min gari ɗo ko ñande aljuma kikiɗe kono gila on ñan ko yettere Allah hunde nde no yarata ni rewi lawol e fewi e welta kadi arɓe ɓe fof e belti kadi en jetti noon Basse e Basse Mansa Diang e pulagu no wiyete Siarar URR fof min calmini saabu woni tinnare no bete ɓe tinnima no bete daɗɗugol hoɓɓe saabu hay caggal leydi naaɓe gari ɗo leyɗe kewɗe Afrique ɗo iɗo hande ɓen fof noon aɗa andi jippini ɓe weeɓani kono noon ɓe gueto no fewi noon ko Allah ɓe jippinama ko fewi te golle ɗe ndewi lawol min calmini noon kadi président Adama Barrow saabu hunde nde fof sa yii ɓe mbi kala ko jiiɗa e dimbo koko dimbini ɗum ko ɓuuri ɗum doole sa yii ɗum ɗo wawi won ɗum rewi lawol caggal Allah e nelaɗo muɗum Mouhammadou sallallah alayhi wa sallam ko président Adama Barrow noon ko tinnaniɗo Gambia saabu wona fulɓe tan o waɗantani eyyi fulɓe noon si gimmini haaju o waɗaten junggo o hokkat on lawol kadi ne si leƴƴi goɗɗi ne gimmini ko noon o waɗirta nden noon ɗum ko yettere Allah no fewi miɗen ɗum mana miɗen ɗum jetta kadi miɗen ɗum du'anode Allah accata ɗum e place ha ɓooya e barke Allah
jarama Darame Diallo mi ala juutinde ɓano ɗuuɗi yewtideteɓe sina hara no woodi ko tun ko falɗa ɓeydudere hen daroɓe Fulɓe TV nana sina ɗo en taƴay ɗo tun mi dara goɗɗo ko ɓamiɗa andi leyɗe buyi hewti ɗo ɓen fof min yewtide kono andi ko ɓe min yewtide onon jaatigui ɓen tawo eyyi a jarama Kadiatou Diallo Dombay am mi weltima no feewi mi weltanima kadi Fulɓe TV e TV mo gadduɗon guittuɗon Banjul garɗon ha ɗo gimmiɗon Banjul garɗon ha ɗo media o foof onon fof waɗoɓe media min jetti Allah min jetti on kadi min beltanima on no feewi no feewi no feewi miɗen du'o kadi Allah nabru TV ji ɗi fof yeeso Allah hebbina hono mon ɗo e leydi kadi Allah reena on ko ɗum woni konngol am watindo kadi mi salmini pulagu gambe e pulagu aduna Allah fof miɗo toro kadi nde Allah waɗata kawral e kala ɗo pullo woni yo Allah wat kawral leyɗeje julɓe ɗe fof Allah waɗa ɗe kawral ñifa kala ɗo fitina immi Allah ñifa kadi Allah adda kawral he Fulɓe he hoddiɓe mumen ɓe fof Allah waɗa hen kawral. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Diallo. jarama ko onon jeeyi men sa yi men inniri ɗum Fulɓe TV ko ɗum waɗi hanki hari hiɗen ka udditugol alqur'ana min ƴetti fof inchallah ka balon kadi hari hiɗen ton ani ɗum fof machallah hande kadi hiɗen heɓilani ñalade ɓurni mawnude ɗen inchallah ɗen taƴini fof eyyi kono gonga ko gonga tigui hande inchallah han ɗo he kikiɗe wonno programme o fof tat Paris eyyi hanti noon tar hanti mbo fof okkitama lawol eyyi kadi onon on tinnima saabu miɗen jiiya tigui to juma to janggugol min jii golle mon min jii on kadi to football to eyyi ha hannon oɗon continue ɗen golle ɗum ko yettere Allah neɗɗo he golle mum ko hen andete ko hen heɓata yimɓe ko hen yimɓe keɓata ɗum saabu sa tinnanima kala ko mbawta liggo sa a liggori ɗum no poɗɗa ɗum ne waɗi hen tinnare engagement moƴƴo tan yimɓe kettinanma janggo hayso min nani inde ma tan min gandat saabu min jii ligge maɗa ɗo ko Allah ko a tinniɗo no fewi an e liggodiɓe maɗa ɓe min beltanimama Kadiatou Diallo jarama Bouya musidɓe an ko noon nadidi nde yewtere ɗon ko woni Alaji Darame Diallo jooɗi ñaani Siyara Arnaud Allah ɓeydu jaam koye jaam tan ɗum ɗo heƴata sa yi yimɓe iwri gila leyɗe ari ɗo minen kadi min iwri gila e ceyɗe min hewti ɗo ko jaam woni leydi ndi Allah ɓeydu jaam e nder leydi ndin saabu gonga ɓe fof koye laamu baro heeɓi ɓe wi sa du'anike lanɗo tun ko hoorema du'aniɗa Allah ɓeydu jaam jarama Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten sayuɗen